ñalaade e jammaji baddi pattam lamito noon sottuɓe men ɗo ɓe pimodiri aadi duwa o sari hawre amin o wi makka haadi hikka juurat rasul sallallahu alayhi wa sallam Allah ƴentini konngol ngol nawi makka haadi royima rasul sallallahu alayhi wa sallam wadde paamen bandiraɓe so tawi mayɗo innama ɓurɗo wi eskey on mayɗo nde wuuri nde wuurnano harde e harde nde tawno ko yetti ɓurɗo ko ɗum wayata mayɗo ko ɗum yewnata danniɗo yettata ɓurɗo ko nafoore wayata mayɗo ko nafoore yewnata danniɗo ko nafoore ɗon fulɓe mbi so hammadi fini tawi galle baba jalti noon hammadi jofti galle baba walti noon on hammadi so mayi wayama kon gogo kono wona nafoore bandiraɓe musidɓe aduna ko yewtere aduna ko ñalade sabu so tawi en duttitima caggal wonno ko so jeno newni eɗen jiɗi wadde kaja tuwaw hawre amin kaja o woni wonti so jeno hoddiri eɗen mbaynodire joni Allah andi tawateɗo mo ɓuuri haade Abdoulaye Alaji wi haalde jofno ko yokkede te kala ko neɗɗo tonni guiɗum mayri ɗon so tawi nduɗo hoddu duusanno ko andu sa andi andini fodde nene Alpha Ali Diarra ena waajo ena findina ena hirjina ena jertina kala ko yimmetti ara haalana renno ko kanko wiyanno hay so tawi wayluɓe tafoɓe labale ñiɓe ɓe ne keddi sengoɓe natti yiyede wonko wanno noon haɗen koye jamma mbaynim haɗen koye jamma hirde min nattan ko gaccuɗa ko weɗi wiɓe alay saago mi salmodire bandiraɓe